Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره على ما أنعم، ونصلي ونسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، أيها الإخوة، أحبتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهذه الجلسة نريد أن نتذاكر فيها بمشيئة الله جل وعلا حول حكم أو حول حكم السلف الذي نقل عنهم فيما أوصوا أبناءهم، كما يقول بعض أهل العلم: حكم الآباء للأبناء، بمعنى التي قيل أنه من حكم الآباء للأبناء من السلف، نصحوها لأبنائهم تربية ونصحا لهم. ونسأل الله عز وجل أن ينفعنا بهذه الحكم وبهذه الوصايا وبهذه التوجيهات في تعليمنا وتربيتنا لأبنائنا وأبناء المسلمين. إنه سبحانه وتعالى يتولى هداية عباده. Hara en yetti Allah subhanahu wa ta'ala e ko raɓɓiɗi kon. En yetti Joomi men e neemaaji makko ɗi o waɗani en, ɗi tawata ko ɗi tatra, ɗi alaa taƴondirde, tawata kadi ko ɗi zahira wa batina. No woodi suuɗiiɗi, no woodi feeñuɗi. O wi: "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Kala ko yiɗon e mooɗon e neema, o njanɗi wo, o fanɗi wo, o suuɗi wo, o feeñi wo, kaka Allah subhanahu wa ta'ala tun o iwrani on. Haray ɗen anndi majjeede julɓe ɓen ko ko egga e ɓee ɗoo yawtuɓe moƴƴuɓe, ɓe Joomi men wela ngurndan muuɗum. Majjeede julɓe ɓen ko ɗetta e ɓee kon ka ne'ugol, e ka jannugol, e ka noddugol. Si julɓe ɓen majjaama ɗum, ɓe yangoto e golle ɗen, hara ɗe ɗuuɗataa heɓude batte, ɗe ɗuuɗataa heɓude natiija. Ko waɗi si en darti ɗii ɗoo konnguɗi ɗi wonɗen arde e eggude fillo, nde ñannden en sappinno deftere, ka ɗii wasuyeeji ɓura ɗuuɗeede anndeede ɗo mooɓa, woni e deftere wi'eteende Al Aqdul Farid, libni Abdi Rabbihi, e Al Ondolosi, rahimahullahu ta'ala. Aqdul Farid, piiji eggaaɗi e salaf, ɗin konnguɗi e wasiyeeji hakkunde maɓɓe, kamɓe tigire, hakkunde maɓɓe e ɓiɓɓe maɓɓe e ɓeynguureeji maɓɓe hino ɗuuɗi. Ko ɗum si karamokooɓe ɓen hino yaltina e mayre al fara'id, piiji telɗuɗi, ɓe anndintina ɗum mofte ɗen. Toragol Allah subhanahu wa ta'ala, nde Joomi men faaminta en ɗin wonaaɗi eggeede, o nafira en ɗi hino jeyaa e majji. Haray ɗii ɗoo wasiyeeji hiɗi yeytelen jowi ko eggaa e karamokooɓe njowo, salafu salih, ka ɓe joɗɗinta ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe sappina ɓe, ɓe wasiyoo ɓe, sabu no jeyaa e aala ɓurɗo mawnude ko ɓiɓɓe ɓen ne'irtee ɗii ɗoo wasiyeeji. Ko waɗi hay si ɓe nafitoraali fewndo ɗon, no heewi heddaade ka haqqillaaji maɓɓe, ɓe nafitoroya ñande haqqille ɗen ɓeydi fenndaade. Ko ɗum si tawi wasiyee, si fewtinaama e paykun, fewtintaake fii yo o battinor kisan, o waawataa. Ko waɗi paykun waawataa wonde njano hara ko o paykun. Kono non si tawii o jonnaama yawitaaka, ñande hewtoy ka o nafitorta, tawata jooni piiji buy o salanto ɗi hoore makko, hara haqqille makko ɗen tigi no salii ɗi, hino pottini ɗi, hino dirni ɗi, onsay si tawno no woodi ko o halfinanoo minal wasaaya, o ɓannay ɗi kisan o nafitora. Kono hara o jonnanooma ɗi sanawaat, duuɓi woɗɗuɗi, fayda hara jonnunooɗo mo wasiyiiɗo mo on maayii no neeɓi, o nafitora ɗi non fewndo ɗon. Si o wi'uno kadi o accay haa o fewndo, o maayidayno e majje, o acca oya ko weemuɗo. Ko ɗum si wasiyee no hulɓinii kañum. Sa wi'ii tun a wowlii waɗaali, a accitay, a bonnay woni. Ko waɗi kañum naa fii ka wowluɗaa ɗon. Wasiyee naa non. Wa si payku, a wowlanay ku. Si tabiti ka hakkil, bismillahi taala, o battinoroye. Kono fewndo ɗon on o heewa, ko ɗum si Cheikh Huseymin ɓe maaki, ko ɓuri njofidude e ne'ooɓe ɓen ko eɓɓoowo paykun yo wontu njano. On no jeya e ɗaytuɓe ɓen, no jeya kadi e yanngotooɓe ɓen. Ko waɗi si tawi neɗɗo on ka o woni ɗon, ka joomi men tippini mo ɗon hay haqqeeji mun ɗin, si a faalaama mo fawde ɗon ko o aynata, tawata kadi ma o ayna, taguɗo mo on no accani mo taw a falje. Ko ɗum si tawi no woodi e karamokooɓe filliiɓe, ɓe wi'i, tawi ɓe fillo fii baaba en maɓɓe, ɓe inna rahimallahu abi. Kana ahrasu nnasi ala hidayatina. Wo yo Allah on yurme baaba en an, hiɓe jeyano e ɓurɓe hittinde yo menen ɓe ngurnen men heɓu peewal. Wo kono ɓay paykun yaagal ko waɗata kon no hulɓini. Tawi huwa, ñande o jantoto ɗum, huwa imamun min a'immatil muslimin. O inni wo baaba en an, dawayno findinanmi fii juulugol subaka. Si ɓe arii ɓe findinii lan, tawi ko mi payku, tawa immagol fewndo ɗon welataa lan. Mi feññinayno julde hara miɗo waali suddi. Wa hada azkuruhu fi haqqi nafsi ana. Kuntu af'aluhu. Si baaba en an arii no wii lan, kaari, ɓe konki, kaari, ɓe salmini, mi faaminay miɗo juulude, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Ɓe faama miɗo juulude, ɓe yaha, mi waltoo. Wakutuuji goo ko tuma mi immoyi woo hara ñalli, mi suuɗoo non mi juula, wonde mi ronka juulde. Hada kana haali hina sigari, wal ana la af'aluhu. Jooni mi suusta waɗde ɗum. Jooni ɗo tawi ɓe faala tun hollude ne'ooɓe ɓen, yo ɓe aynitu haqqillaaji fayɓe ɓen. Ko waɗi sigarul yawm, ko ɓen wonoyta kibar gad. Buy ko wolanta fayɓe mum yo waɗu ta waɗu, accu ta waɗu, si a taskike ɓaawo ma seeɗa taway, ɗum hari ko laawol ma ko wonɗa haɗude ɗon ko, hari kadi ko a ronkodaaɗo e ɗum. Kono jooni haqqille ma ɗen feƴƴi waɗugol ɗum. Ɗum ɗo noon si araali haqqille ne'ooɓe ɓen, ɓe tarday. Ɓe bonnay kadi. Kono noon nde ɗo jonde ɗen yiɗi waɗande nde yimɓe njowo, ayniten piiji tati janngen nde. Woni ko a'zamu ma qila fi hikamil aba'i lil abna, bi maana a'zamu ma qila fi wasayal aba'i lil abna, ɗum wiyetee hikam. Hara konnguɗi ɗin ɗi juutataa haa kono ɗi tiiɗi. Hara ɗi battinay, ɗi konkay hakkil. Nde ɗo jonde, jannoowo, ne'oowo, neene, baaba, halfinaaɗo no mari geɓal e nde ɗo. Ko waɗi ko ɗum ɗo woni arande ko jokketee waɗee, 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 waɗee haa ko ɗum ɗo wonata asas tarbiya on, ko ɓe wowlani. Ta gooto faamu ko on ɗa waɗde kon fewndo ɗon, waajuuji ɗin, darsuuji ɗin, ɓe nafitorta fewndo ɗon. Kono heddoyto. Si hewtoyi tun, ɓe nafitoray. Kono non fewndo ɗo kadi ɗen wuuri bi'a. Hay si a jokkii ɗum waɗande fayɓe ɓen darsuuji, waɗana ɓe hikam sifa ɗi, waɗana ɓe duruus. Fewndo ɗo hino haɓude ne'ayɓe ɓen piiji ɗiɗi marɗi doole. Woni al bi'a wal bayt. On anndi al walad yatakawwanu min thalathati amakin. Paykun ko nokkeeli tati moƴƴinotoo o njanɗa. Ka suudu ka o jibinaa ɗon, ka yaasi ka o fijata ɗon, e ka duɗal ka o janngata ɗon. O waawataa yaltude e ɗiɗo tati. Ɓe wii non ɗiɗo tati hiɗi haɓa. Goɗɗi e majji jiwnde, goɗɗi e majji jiwnda. Ɓe wii, si tawii yaasi on moƴƴi, tawii suudu ndun e duɗal ngal moƴƴa, haray ɗi jiwndii yaasi on, ɗi foolay jikku paykun kun bone. Si tawii suudu ndun moƴƴi, tawii yaasi on e duɗal ngal moƴƴa, haray ɗi jiwndii suudu ndun, ɗi foolay jikku paykun kun bonay. Si tawii suudu ndu e duɗal ngal fotti jiwngi yaasi on, foolay bii'a on kadi. Bi maanaa ɗii ɗoo tati, si gootum fof wonii ƴettii geɓal moƴƴere, kuma ƴettii geɓal bone, ɓe wii si ɗiɗo jiwndii tu, ko heewi kon ɗi foolay. No lanndii non duɗal ngal e suudu ndun jiwnda yaasi on. E yaasi on ko boni woo ko boni, ɓay ko hootoowo, ko wonoowo, ko ɓurata ɗuuɗude wonde ka duɗal kon ɓuri, ko wonata ka suudu kon ɓuri fanɗude ɗum, ko wonata ka yaasi kon ɓurata ɗii ɗoo fof fanɗude, ɗi foolay bii'a on. Kono ko si suudu ndun woni mawɓe ɓen e ɓeynguure nden, e duɗal ngal woni karamokoojo on e jannde nden, hino mari ka bee ko moƴƴere woni, o woni yi'ude, o woni nanude. Mo yaltude yaasi o yi'a boneeji, ko ɗaa o ɓurata wonde, ka yaasi ko seeɗa o wonata, ɗi foolay. O heddoray peewal. Ɗum ɗoo non koko haanaa taskeede. Si tawii ko jannooɓe ɓen tun, duɗe ɗen tun ayni paykun kun, bii'a on moƴƴaa, cuuɗi ɗin moƴƴaa, ɓe waawataa foolude. Haray bii'a on e cuuɗi ɗin jiwndii duɗal ngal, foolay. Paykun kun bonay tun. Ko ɗum si faamaama ka daara tun, paykun kun ne'oto, ɓe gaynataa. Yaasi on no boni, suudu ndun no boni, duɗal ngal no etaade moƴƴinde, ɗi foolay duɗal. Yannge kin yiyataake. Si duɗal ngal boni, yaasi on moƴƴi, suudu ndun boni, ɗi foolay yaasi on. Bi maanaa ka ɗiɗi boni woo foolay gootum, ko ɗum woni haala kan. Idan ko toɓɓere njannde nde julɓe ɓen haani anndude ɗoo fayɓe ɓen, ko e ɗii ɗoo ɓe waata moƴƴude. Kono non wasuyeeji ɗi, ne'ooɓe ɓen fow no haani anndude wondema wasuyee paykun naa ko habbetee natiija mun ɗon. Ɗum si faamaama tun bonay. A accay ko yaa waɗu, yaa wowlu. Donngal e men nanay no fillo, baaba en an ndaara no maakanaynoo lan, neenan ndaara no jokkaynoo lan, ndaara neenan jaɓataa no mi waɗa huunde kaari. Kono onsay hari a jaɓataa. Kono jooni non ɗa nafitorde ɗum. Hara jooni a jaɓataa, ko hara ko ɗon mahotoɗaa. A anndi jaka ko ɓe wi'aynoo lan ko moƴƴaa ko goonga, mi acci. Si ɓe wowlataano a anndataano moƴƴaa. En yii wasuyee paykun no serti e wasuyee njano. Wasuyee njano ko yaa wowlu o naɓora, o golla. Paykun ko yaa wowlu o annda, o mara. So o golliri, o wakkilke, so o golliraali, haqqille makko ɗen alaa fii ɗum ɓe on. No way so a wii paykun juula e julde mawɗo, e jooɗoto jonde mawɗo, ne'oto needi mawɗo, a wara e mum. Hakkille ɗen hewtaali ɗon. Jooni non karamokooɓe ɓen ɓe watti ɗon ɓe wi'i, e deftere wi'eteende Al Murshidu An Nafis fi Turuqi Tadris wa Tarbiya. Ɓe wi'i sappinande tiiɗunde laaɓunde fii laawi no jannirtee non e no ne'irtee non. Jannoowo si heɓii nden deftere o nafitoray. Ɓe wi'i e mayre, hino jeyaa ko ɓuri laƴinde fewndo ɗoo needi ɓiɓɓe julɓe ɓen. Tawde buy faami jannguɗo woo no waawi ne'ude. Tawi buy faami hunjiiɗo Qur'aana woo no haani janngude. Ɓe wi'i ɗin no woɗɗondiri. Wo hunjagol Qur'aan wahdahu la yu'ahhilu al-insana an yakuna mudarrisan. Ka turuqu tadris, fii a hunjike Qur'aan, wonataa ko newnanay ma yaa wonu jannoowo ɓiɓɓe julɓe ɓen. Ko waɗi hunjagol Qur'aan jeyaaka e shartiiji jannugol e ne'ugol. Kono needi ndin no jeyaa e sharti ne'ugol ngol. Si tawi non neɗɗo on alaa needi, ko honno o ne'irta? Ko honno o ne'irta? O waawataa ne'ude. Jooni non buy faamii illa man rahima rabbi, hunjinoo faalaaɗo udditude daara, ko yo hunjo Qur'aan uddita daara. Tawa non ɗum no woɗɗondiri. Ko waɗi udditugol daara, hunjingol Qur'aan, hunjagol Qur'aana jeyaaka e sarti mum. Mo hunjaaki ɗo waawi hunjinde, yo taw tun himo sellini jannde, mo anndi ñaawooje ɗen. Jeyaaka e sarti hunjingol, hunjagol, kono no jeyaa e sarti ne'ugol, ne'agol. Jooni non yawɗo hunji ɓowrini wo si heɓii sahaada, no udditude daara. O ronka senndindirde hunjingol ngol e ne'ugol ngol wanaa gootum. Ɗa waawi wonde hunjinɗo, mo hanndaa e hunjingol, mo hanndaa e ne'ugol, ko waɗi a alaa ɗin ɗon. Alaa haanaa jannude. Jooni non buy faami, si ɓe ɗettay fayda hunjinooɓe Qur'aan, ka duɗe on nanay ɓe naɗa hunji, hii, addii sahaada maa on, awa, ko ɗum ɗon ɓe ɗettiray ma. Jooni haray ɓe faami, hunjagol ngol no jeyaa e sartiiji hunjingol ngol. Kono ɗa ne'i, ɗa anndi tarbiya, ɗa anndi muraqaba, ɗum lanndataake e jannoowo fewndo Qur'aan, e ɗetteteeɗo e duɗal Qur'aan. Ko ɗum si needi fayɓe ɓen, a ronka yi'ude no yiitora. Ɗum no woɗɗondiri. Ɓe wi'i wanaa kala ganndo woni ne'oowo rabbaani. Wanaa kala hunjiiɗo Qur'aan haani wonde jannoowo. Turuqu tadris no waalii ɗa, hunjagol Qur'aana no waalii ɗa. A hunjoto Qur'aana, janngaa turuqu tadrisi kadi. Newnaneɗaa non jannugol. Janngaa adabu salafi fi ta'amuli ma al awlaad. Waawaa non ne'ude. Ko ɗum si tawii gooto e yawtuɓe moƴƴuɓe woɓɓe wi'ay ko Haaruna Rashid, o ɗettuno jannoowo ɓiɓɓe makko. Woɓɓe wi'i ko Umar bin Abdul Aziz. Ala kulli, al waqi'atu thabita. Ɓay o addii ne'oowo on, tawi ko Amirul Mu'minin. O inni ko ɓee ɓiɓɓe an ɗoo mi faalaa yo a ne'anan, jannanaa lan. On anndi salaf ko ɗum anndi. Naa jannanan, ne'anaa lan. Ko yaa ne'u, jannaa. Tarbiya muqaddam. Jooni non hannde haqqille buy, si addi, ko miɗo faalaa yo hunjinanan kun paykun Qur'aan. Ko faalaa yo jannanan kun paykun Qur'aan. Gasi, salafu non ko ne'anee lan kun paykun, jannanon mi kun. Ɓayri ɗettaaɗo on ari, lanɗo on inni mo, miɗo faalaa wasiyaade ma. Wallitoɗaa mi e golle ɗe mi won ma accirde ɗe ne'ugol ɓiɓɓe am ɓe. Taaɓannde aranere nde tippataa fii mun nden, moƴƴin hoore maa taw. Ta ɓe yiire ko haɗataa ɓe ko. Ta ɓe hatto ma ka yamirtaa ɓe ɗon. Si a gaynii ɗum ɗon tun, haray a heɓii, ɓe heɓii no ɓe moƴƴira. Ko waɗi gite maɓɓe ɗen cikkoto e maa atto lan min jibinɗo ɓe on. Ko moƴƴinɗaa, ko ɗum moƴƴi ka maɓɓe. Ko kaaninɗaa, ko ɗum kaani ka maɓɓe. Ko waɗuɗaa, ko ɗum selli ka maɓɓe. Ko haɗuɗaa, ko ɗum ɓoylii ka maɓɓe. Awa aynito hoore maa yandi, atto a daranaade ɓe. Ɗum mi faalaa yawa. A jaɓii? O wi'i, hii, enen hannde jannooɓe ɓen no ayniti ɗum. Ko ɗum ɗon laƴinde tarbiya on. Jooni non, si tawii en faamii ɗum ɗoo, heɗitoɗen ɗii ɗoo konnguɗi, arra'iqa, sewɗi laaɓuɗi, wasiyeeji sewɗi, ɗi ɓe wasiyotoo ɓiɓɓe ɓen. Ɗetten ɗi, torondiren lillah. Neene ɗetta ɗi, kañum ɓurata wondude e ɓiɗɗo. Baaba ɗetta ɗi, kañum wurtanta ɓiɗɗo. Jannoowo ɗetta ɗi, ko halfinaaɗo ɓiɓɓe julɓe ɓen. Ne'oowo ɗetta ɗi. Ɓee ɗoo fuu ɓe ɗetta ɗi, ɓe etoo wuurugol ɗi taw. Haa ɓe woowa ɗi, ɓe etoo non egginde ɗi naɓay ɓiɓɓe ɓen. Ko waɗi accugol ɗi ɗaa kadi wi'a ɓiɓɓe ɓen waɗay ɓe renti a fuɗɗaaki. Ko sama kala wonɗaa. Ɓe jaɓataa ɗum. No waawi wa si tawii a wi'i, ñaametee on no waɗi poson a ñaami. Sa huccitii ɓe nay, e si ko goonga ko neene wi'i ko. Mettii mi, mettii ndaaraa. Wooda e mettoowo. Idan, ko en janngu ɗii ɗoo wasiyeeji. Neeniraaɓe ɓen ɗetta ɗi, haala ɗi. Baabiraaɓe ɓen ɗetta ɗi, haala ɗi. Karamokooɓe ɓen ɗetta ɗi, haala ɗi. Duɗe ɗen ɗetta ɗi, haala ɗi. Ekkolji ɗin ɗetta ɗi. Ɓen ɓe ɗetta ɗi, artira ɗi e hoore maɓɓe. Ɓe daroo non eggingol ɗi e maɓɓe onsay, ɗi yaha e ɓiɓɓe julɓe ɓen. Welay fii. Mafhum? Ko ɗum ɗo faalaɗen. Na en jannguɗi haawoɗen ɗi, Allahu Akbar. Accen ɗi ɗo, nafataa. Ko en waɗu muhawala naqluha min huna ila tasarrufatina. Si en wuuriiɗi, en jinndiriiɗi, ɓiɓɓe ɓen ƴettay ɗum on sey. Ɓay ɓe hutaaki en, ɓe hoolii en. Ko ɓe yiiri en wo, ɓe hoolii no moƴƴi. Ko ɓe yii en pottike wo, ɓe anndi no boni. Ko heddii ɓe waaway accude, kaa ɓe waawataa accude, kono ɓe hooloto moƴƴa, hay si ɓe waɗi. Ɓe hooloto no waɗe, hay si ɓe waɗaali. Enen faami jooni nafoore wasiyee fayɓe ɓen. On anndi jooni en faami wasiyee paykun no serti e wasiyee njano. Min haysu habbitagol samara on. Ko ɗum si paykun kañum na yaa haaɓu wowlugol ngol. Wowlugol ngol. No waɗi misal, ay, sonnaaɓe ne'o ɓen no anndi, sa heɓii ɗo jiwo jogiiɗo waawɗo yaade marché, waawɗo defude, e haanuɗo yaade marché o waawaali, haanuɗo defude o waawaali. Ene sa jonni mo ɗo 1000 francs, a wi yo yaw o soodoya marché, o janngay woni. O yehi o soodoyi feccere, o yeggitii feccere. Ko ya wi ɓay a alaa hakkil a yeytataa hannde kadi. Ha? Ɓay tun a alaa hakkil a yehi a yeggitoy, mi yahanay hoore a. Ene, ɗum ɗo haray nafay mo kanko. Ko yo yahu kadi. O yaha kadi. O yaha kadi. Haa o waawa. Sa inni hannde defu, si ndi loppike, a defitataa ɗo aduna, haray moƴƴi. Ko yo defitu kadi, o sunna ndi. O defita kadi ndi loppo, o defoya ndi hawra, o defita ndi suma, o defita ndi loppo, o defita ndi hawra, haa ndi hawrita kadi, ndi hawrita kadi, ndi sumoya kadi nde wootere. Ndi hawrita, ndi hawrita, ndi loppoyo kadi. Haa jooni o acca sunnude e loppinde. Kono mo wi'i nde wootere yonay, haray a ɗaynitike. Wasiyeeji ɗin kadi kono a jokkay, a jokkay. Na ya wi o nanata, o jaɓata. A wowlay haa ronka, ko fewndo wowlugol wonɗon on. Ko ya wonu wowloowo, o wona wowlanteeɗo. Mafhum? Wasiyeeji ɗin ko ɗi jowi, ko karamokooɓe njowo e salaf joɗɗini ɓiɓɓe mum wasiyii. Ɗii ɗoo non, ko enen taw hatonjinŋee ɗi atto ɓiɓɓe ɓen. Si en jaɓii ɗi ɗettude, en etike haa en waawii ɗi, bismillah, haray duɗe ɗen moƴƴay woni. Cuuɗi ɗin moƴƴa. Fi nafsil waqt, ɓiɓɓe ɓen kadi moƴƴa. Si en ronkii ɗi ɗettude, ɓay en alaa ɗi, si en janngi en tawa en alaa ɗii ɗoo. Si en accii ɗi ɗoo, si en jokkii ɓiɓɓe ɓen, haray en yanngoto woni. Mafhum? Aranun ɗum woni a'zamu ma qila fi hikamil aba'i lil abna. Ñenƴe ko karamokooɓe, yawtuɓe baabiraaɓe ɓen, wasii ɓiɓɓe muuɗum ɓen, awwalan, wo nasaha abun ibnahu, qailan, ya bunayya, fi hayatika la tatanazal an thalatha. An ta'kula afdala at-ta'am, wa tanama ala afdali al-firash, wa taskuna afdala al-buyut. Baaba gooto, on anndi ɗo hannde, si en haaɗii ɗo, en heɓay subuha. Mawɗo on joɗɗini ɓiɗɗo mum, on wi'i, "Baaba, jooɗii, mi yeeto ma." Ɗum na ya yawito. Neene ɓen ta yawito. Baabiraaɓe ɓen ta yawito. Hay si ɓe alaa gollitirde, ta yawito. Ko annduɗaa nafay wo wowla. Joɗɗinaa mo, wi'a, "Jooɗii, mi yeeto ma." Oo ɗoo wi'i ɓiɗɗo makko on himo laaɓana mo reedu. O wi'i, "Ya bunayya, ko an yo ɓiɗɗo am. Fi hayatika, e ngurndan maaɗa. La tatanazal, ta tippito, ta accitu goɗɗo naɓa, an salasatin, ga e piiji tati. Ta pooɗondir e majji goɗɗo acca o naɓa, woni la tatanazal. Jogo ɗi fanni maaɗa wuuri." A anndi ɗo non, no ɓe woni waɗirde ɗo ni, ɗum ɗo wi'ete at-tashwiqu. Kala janniroowo ni, janngoowo on faamay. Ko waɗi ko liɓugol kumpa. La tatanazal an salasatin, hakkil artay jooni, e honɗi woni ɗi? Ɗin tati. Awwalan, miɗo yiɗi wata accitu. An ta'kula afdala ta'am. Tuma ñaamataa o, suɓu ñaametee ɓurɗo moƴƴude ñaama. Ta ñaamu ñaametee e fadil hara afdal no ɗon. Sugu ñaametee ɓurɗo moƴƴude. Tuma ñaamataa wo ñaamaa. Wa tanama ala afdalil firash. Tuma waalotoɗaa wo, waalo ka ɓuri deeƴude dan e ndaldi ka waalotoɗaa wo. Tuma waalotoɗaa wo, ndaaru ka ɓuri ɗaatude, deeƴude wo waaloɗaa ɗon. Wa taskuna afdalal buyut. Si a hoɗay, suɓu suudu ɓurndu kelɗude, appartement ɓurɗo kelɗude, hoɗaa ɗon. Ɗiɗo tati, wata tippito e majji, ta sertu e majji. Himme ma yo wonu ɗi. Kono anndi ɗo buy jooni faama e al amru ala zahir. Ɗo ko fal madhkuru ghayru murad. Kono ko ganndoni wowlude ko ɗum si suka on pay kunku wiimo. Qala al ibnu, ɓiɗɗo on wi baaba en, "Nahnu fuqara. Fa kayfa li an af'ala dhalik?" Enen ɓe renti baaba en koye miskinaaɓe, ko en waasuɓe, en alaa ko ñaamen, en alaa ka waalen, en alaa ka hoɗen. Ko honno mi suɓirta ko marɗen kon ɗuuɗa? Tayyib, ko ɗum ɗo non woni jannde. Anndi ɗo, ko ɓeyday habbaade humpitagol. Ajaba al abu qailan, baaba makko jaabi wi, "Idha akalta, si a ñaami indama taju'u," si bi maana, si a acci haa a weelaama, ñaametee mo ɓannuɗaa wo, sayakunu ma ta'kuluhu, haray ko wonɗaa ñaamude kon fewndo ɗo e dow laalagal leydi ndin, afdala ta'ami, ko on ɓuri moƴƴude e juuɗe maaɗa an. Ta ñaamu awa a weelaaka, ta ñaamuɗa haari, ko ɗum woni wasiye o. Afdala at-ta'am, ko ma ukila alal ju'. Acca haa weeleɗa, si ñaama ta wonu ŋemoowo, ƴakkoowo, sowndowo, ŋemu, ŋemu, ŋemu. Si a weelaama, ñaamu, si ɗa haari terto ñaamete. On yii kama ɗon hokkitirta. Woni go'o. Wa idha amilta wajtahatta wa lam tahmil fi qalbika ghishan li ahadin, summa nimta, sayakunu firashuka afdala firashi. Wo ko mi inni kon ya suɓu ndaɗɗundi ɓurndi moƴƴude si waaloɗa. Wa idha amilta, si a golli golle maɗe. Wajtahatta, a tinnike. Wa lam tahmil, hara a rondaaki fi qalbika, ka ɓernde maɗa, ghishan, konnaagu e ngañaneedi, li ahadin, hay e gooto a etike haa tuma waalotoɗa tawi a rondanaaki goɗɗo ngañaneedi e konnaagu, summa nimta, si a waalike a ɗaanike fewndo ɗon, haray sayakunu firashuka, ndaɗɗundi ndin ka waaliɗa ɗon e nde ɗo ɓernde, afdala firashin, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude ka waalete. Ko ya waalo hara ɓernde ma nden no hisi e julɓe ɓe. On yii wona danɗe ɗaatuɗe appartement ji njani mawɗon woni wasiyaade. Ɓayri buy faamay, afdalu buyutin ko appartement climatisé, e awa tamamu. La, la, la. Ɗo ko ya waalo ɗaanoɗa hara ɓernde ma no hisi e julɓe ɓen, julɓe ɓen no hisi e maaɗa. Ɓe maaki, "Wa idha addayta haqqa rabbik." Si a jonniti haqqe joomi maaɗa on, wa haqqan naasi, e haqqe yimɓe ɓen, fa amalta nnasa, etiɗa gollondirde e yimɓe ɓen, bil ma'rufi, no moƴƴirino, haray satakunu, laatoto, qulubahum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, wa bi hadha takunu, bi maana taskunu, sa taskunu, si tawi a gollondire maɓɓe no moƴƴiri, sa taskunu, a heƴay, o hoɗa, qulubahum, ka ɓerɗe maɓɓe, hara ɓe waaloto ɓe miijo fiima, bal ɓe waaloto ɓe hoyɗama, sabu ɓuttu ngu joganiɗaa ɓe ngu. Ka woni wo haray ɓerɗe maɓɓe ɗen hino e maaɗa. Si fewndori ni, sa taskunu, a hoɗay, waaloɗaa, ɗaanoɗaa, qulubahum, ka ɓerɗe maɓɓe. Wa bi hadha, si ɗum ɗo woni, takunu sakanta, haray a hoɗi afdalal buyuti, suudu ɓurndu moƴƴude ka dow leydi, ko ɓernde julɓe ɓe. Sa hoɗi ka nder ɓerɗe maɓɓe, ɓe heññiima ton, ɓe yiɗiima ton, ɓe yelikema ton, haray a hoɗi e suudu ɓurndu moƴƴude nder aduna o. Wona étage. na meuble, wona hôtel, wona ɗum fof, ko ɓerɗe julɓe ɓe haanuɗa hettude, etoɗa haa ɓe heññe ton, ɓe honne ton, loosa ton, hara hiɓe yiɗuma nder ton, hara e hoɗi suudu moƴƴo. Mi wasiye mawɗo, ko ɗum ɗo ɓe faandi. On yi wasiye ɓe joɗɗin ɓiɗɗon ɓe yeetimo ka. Sikkuɗen ɗum ɗo yaaroyay ni. Si o waawaali waɗde ɗum fewndo ɗo, si o njanɗi himo wuuri selli o ayditay. Baaba en a yeetinola. Ɓiɗɗo no battinora ɗum. Moƴƴa no. Idan neɗɗo on aynay ko ñaamata ko. O ñaama ko ɓuri moƴƴude. Ko ɓuri moƴƴude ko ñaama ko, ko ñaama fewndo heege. Neɗɗo on waalo ka ɓuri moƴƴude. Hara ɓerɗe yimɓe ɓen, himo hisi, hara yimɓe ɓen no hisi e ɓernde makko nden, o añaaɓe, o konnaaki ɓe. Fuy alaa ka ɓernde makko wonande ɓe. Ko wano noon kadi o gollondira e maɓɓe, gollondira moƴƴungal daa'iman. Kala mo o gollondiri, o etoo ɓe waynondira ka moƴƴi. Ɗo haray ɓe jonnay mo woni ɓerɗe ɗen, ɓe weƴƴitana mo ton, o waalo, o awlo, o ɗaano, ɓe sudda mo nder ton. Hara hoɗi e suudu ɓurndu moƴƴude. Ɗum woni wasiye arano o. Wasiye ɗimmo o, oɗo karamokoojo kadi, o wasiyi ɓiɗɗo makko. Qala hakimun yusi ibnahu. Ko wiyetee hakim, ko alladi yada'u al ashiya'a fi amakiniha. Ko wowloowo no wowlirteeno, wowla ko wowletee ko, wowla ka wowleteeɗo. O woni hakim. Haray ko ɗum si Luqmaana wi'a hakim. Ko Luqmaan nde inna hakim. O nganndi ko maccuɗo wonno. Ñande goo pullo makko on nodduno mo inni, "Ya Luqmaan." Luqmaan wi, "Naam." O wi, "Miɗo faala ya hirsanan dammol. Ndaaranaa mi teral ɓurngal moƴƴude e nder dammol ngol, addanaa." Luqmaan yehi hirsi ngol hutti, itti ɓernde nden waɗi e plateau hon addani. O wi, "Ahaa, ko ɓernde nden ɓuri moƴƴude ton?" Wo, "Hii." O wi, "Hirsanan kadi gongol, ndaaranaa mi teral ɓurngal bonde ton ngal addanaa." Luqmaana yehi hirsi ngol kadi, hutti yaltini ɓernde nden waɗi e plateau hon addani. Nan ɗon wi, "Ya Luqmaan, teral moƴƴal mi innuma adduɗaa ɓernde nden. Mi innuma teral ɓurngal bonde adduɗaa kadi ɓernde nden." O wi, "Ajal." Mo jeya atti ɓe wolde ɗum. Ko non woni ajal. Si nde moƴƴi, alaa ko ɓurde moƴƴude e tere ɗen. Si nde boni, alaa ko ɓurde bonde e tere ɗen. Fow ko nde'e. Nelaaɗo hari araali on se. Ɓe maaki, "Ala inna fil jasadi mudgha. Idha salahat salaha al jasadu kulluhu. Wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu. Ala wa hiya al qalbu." Nelaaɗo ari watte ka Luqmaana wannooɗo. Goonga koye loonde wootere ñeɗete. Ara ayna? Oɗo hakim yusi ibnahu arba'ata umurin. Ɓe maaki la tansaha. Enen kadi la nansaha. O inni miɗo wasiyo ma an ɓiɗɗo am piiji nayi. Mi torike ma wata yeggitu ɗi. Awwalan, la tansa shukra hatta la tuhrama ziyada. Ko waɗi joom men wi'i, "La in shakartum la azidannakum." Wo la tansa shukra, mi torike ma, wata yeggitu yettugol joomi me'en e neemaaji makko ɗi. Ta yeggitu. Ashukru la yunsa. Si a yeggiti yettugol joomi men tu, hatta la tuhrama ziyada, a ɗalete ɓeydaneede. Ko waɗi joomi men wi'i, "La in shakartum la azidannakum." Si tawi tu on yetti, mi ɓeydanay on. Ko ɗum woni hakkunde men e joomi me'en. Ko ɗum kadi woni hakkunde me'en. Kala faalaaɗo ɓeydaari e juuɗe okkorɗo mo, yo welto, o du'o. Ɗum ɓeyday. Ko ɗum si karamokooɓe tarbiya salaf, ɓe adday ɗum haa ɓe naada hakkunde resindirɓe ɓen ɓeynguureeji ɗin. Ɓe inna sonnaajo, si o jonnaama nafaka ahal, woni ɓeyngu dépense ɓeynguure nden. Si o jonnaama ɗum, yo yettu joomi men, o weltanoo moodi makko, arto ɓe serkude. Ɗum wonaa jaɓe tun huccee yahe. ɓeydataa ziyaada. Si yonaali, welataa ɓeydude, hay si no woodi. Ɓe wi'i sonnaajo si hendike tun dépense, fal yashkur zawjahu. Ko waɗi mo waawi jogaade ronka jonnude hara ko e ñaawe si hette. Hara kadi tuma ñaawa koygol muñño tun o jonnoyay no gasa. Hara ko sonjaa tun. Si joom men newinaniima yo o heɓu, newinaniima kadi yo yaltin o jonne, yettu joomi men weltanoɗaa mo. Ɓe wi'i ko wano non sonnaajo on kadi si ƴettii ɗii dépense, yehii ɗaɓɓoyii ko defetee, arii tummbindirii ɗum lawɓii, sumii, defii, etike fallii, etike fallii. Si gorko on hendike ɗum, ñaamii haa gayni, yo yettu joomi men, weltanoo sonnaajo on, du'anoo mo kadi. Toranoo mo barki e golle ɗen, toranoo mo barki ɓiɓɓe makko ɓen. Ɗum yo wonu aada hoggo ngon, aada suudu ndun. Naa lanɗan welaali, lanɗan ɓurti, ñama kuno haaɓi, ñaamataa ɗum. Accum ɗaɓɓoya ko mi ñaama, waɗa kun dampere. La, la. Hada laysa min al ma'ruf fi shay. Idan ɓee ɗoo ɗiɗo, gooto fof no haani jogaade ɗum ɗa. Sonnaajo si jonnaama dépense, alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Barakallahu lakum fi ma ataytum wa fi ma abqaytum. Wa barakallahu fi amalikum. Alhamdulillah. Sonnaajo, masha Allah. An ɓen sa ñaami haa gayni, a wattanay mo ɗum ɗon. Ɓay alaa sumde si ñaama. Enen, si ɗum ɗo wattitaama, ko honde haɓetee sonke? Ko non ko mi waɗi wo, ko mi waɗi ko welaali. Mi accay defude ɗo, billahi. Ɗum yaaway ɓe. Ñande o si welaali, ko honno ɗum defirte? Idan la tansa shukra. Sa yeggitii tun weltanagol waɗanoowo ma on, tuhramu ziyada. Haray a ɗalaama ɓeydaneede. Sa torike ɗo, okkee lan ɗon mi sooda paɗe. Sa hendike ɗi, du'a barki yo jokku ɗum. Paykun kun ko ñaamata kon gasi, sa hendike ɗi, du'a barki yo jokku ɗum. Ta tuttu, ashukru lil mun'imi. La tansa shukra hatta tuhrama maza? Aziyada. Man nasiya shukra, hurima ziyada. La in shakartum, la azidannakum. Si neɗɗo on yeggitii weltanagol waɗoowo on, haray o ɗalaama ɓeydaneede. Saniyan, ɓe wi'i ɓiɗɗo on, la tatruki dhikrallah, fa tuhrama dhikrahu lak. Ta yeggitu, ta accitu jantagol joomi me'en, haa ɗaleɗaa jantoore makko nden wonande ma. Joomi men o wi'i, la in dhakarani fi nafsihi, dhakartuhu fi nafsi. La in dhakarani fi mala'in, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum. Joomi men wi'i, fadhkuruni adhkurkum. Awa, si a jantaaki joomi men, anndu o jantataako ma. Awa, wata yeggitu jantagol mo, haa ɗaleɗaa ko o jantoto maa ko. Ta waɗu. Ɗum ɗo ko wasiyee ɓiɓɓe ni. Naa mawɓe hannde ronki ɗum. Sikkuɗen naa golle men minɗen ɗo, ɗum ɗo, si en wi'ii en wuuray ɗum ɗo. Sikkuɗen en ɗuytataa ngoo sonko hakkunde men e ɓee ɓiɓɓe. Goɗɗi ɗin ɓe yi'ay tun ɓe jokka. Tayyib. Salisan, ɓe maaki, la tatruki du'a, fa tuhrama al istijaba. Ta terto, ta accutu toragol joomi men. Toro joomi men laylan wa naharan, sirran wa alaniyatan. Ta julɗo hersu toragol joomi men. Ɓantugol juuɗe toro. On anndi ɗum no wa'i? Wasi sonnaajo ari e galle, wi'i, "Ndaaro min mi hersay on toraade." Moodi makko. Gasi, ta toro yande. Haray a fowtin mo. Ka. Si tawii ko farilla on tun woni hakkunde mo on, a torataako. A taƴay tokkaa ɗon haa ronka, a ñootay ɗon lince haa ronka. Worɓe sa goo sa wowlaali, ɓe yi'ataa. Sa wi'ino mi hersay on toragol won ɗo. Ta toro few. On sa a yi'ay hombo toroytoɗaa hara hersaa. Si ɓiɗɗo ronki hersii toragol mawɓe mum ɓen. Sonnaajo hersii toragol moodi mum, haray ɓe hersii ka hersa ɗaɓɓaaka. Ko mbo ɓe tanƴinori ɓaawo joomi ɓe. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo. Sa wi'ino min mi torataako, so ngokkorii lan awa, so ngokkoraa lan awa, a fowtin mo. Jokkir non ɗon no moƴƴi. Kanko kadi so tawi tun o yawata anditude, a wuuray ma iisa tan danka. Ara koko laaɓi. Idan, ɓe maaki la tatruki du'a. Julɓe wonu torotoɗo joomi men. Enen nde waawi wuurude yontere lewru, ara e battaali joggotori ɗe joomi. Imo jogii ko lannata, hiɗen faala ko hippataako. Faaleeji men ɗin no ɓuri leeɓi cukkuli ɗi. Ko o jogii kon naa ko lannata. En torataako mo ɗen faala. Hono ɗum wonirta? O wii, "Tore lam mi okkora o." Sen toraaki, en ɗalete jaabinaneede. Joom men wii, "Ud'uuni astajib lakum." Tore lam, mi jaabinana on. Ko ɗum woni dallinorande ɓiɗɗo on. Raabi an, o wii, "La tatrukil istighfar." Ta accitu insinagol joomi meɗen bakkatuuji maaɗa ɗin. Fa tuhrama najah, haa ɗaleɗa daɗal. Ko joomi men dandata, ko insinotooɓe ɓen. Ko waɗi joomi men wii, "Wa ma kana Allahu mu'adhibahum." Joomi men lettata yimɓe ɓen, wa hum, hara kamɓe, yastaghfiruna, hiɓe insinaade. Bi maana harano e maɓɓe insinotooɓe. Idan mo tertike al istighfar, haray faqad hurima najah. Ko ɗum si ɓe wii ko ɓuri fanɗude wo, ko fanɗi fof julɗo. O haana wonde 24 heures, o waɗaali istighfar laabi 100. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ɗum ɗo julɗo no haani heɓude ɗum yawmiyan mi'ata marra. Ɓay nelaaɗon ɓe maaki, "Ana astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra." An sa ronkay ɗum, nelaaɗon yaafanaama fow, ɓe accataano ɗum ɗon. An ɗa renti ka fewniɗa, an sa waɗaali ɗum, honno watta? Idan mo acci istighfar, haray faqad hurima an najah. Ko waɗi ko joom men foti daɗugol tuma fow, masiibooji ɗin ari, ko insinotooɓe ɓe. Tawti ɗon, salisan. Karamokoojo tammon hakkunde mum e ɓiɗɗo mum on, ɓe wi, "Qala ahadu ahlil ilm." Gooto e karamokooɓe ganndal wasiino ɓiɗɗo mum ñannde goo, o wi'ani libnihi, o wi, "I'lam anna sakana fi dunya yahtaju ila fikr." Naam. Ɗo no tabiti. Mo alaa fikr, alaa miijo, deejungo, yaajungo, no wonira aduna o ɓuttina welataari. Ngurndan aduna ɗan no hatonjinni e fikr. Ko waɗi ɗa ukkondiri e fof, ɗa jillondiri e fof. Ɗum ɗo noon, ɗum ɗo sen jooɗike sarhugol ɗum, en woolay ɗum haa janngo ɗum. Ko waɗi oɗo fikr, ko ɓe faalama hollude, ko an eɓɓitata no wondira e yimɓe ɓe. Ta eto fawde yimɓe ɓen, yo ɓe eto no ɓe wondira e ma an. Noon sewi moƴƴa noon. A sakan fi duniya, kala faalaaɗo hoɗude aduna, o deeƴa, o ɓuttina, ɗum no hatonjinni ila fikr. O miijito no waɗirta, no wowlirta, no wondirta, no ruttirta, no jaɓirta, no gollondirta. Ɗum ɗo fof yahtaaji ila maada? Ila fikr. Ma o miijito. O watta tum. Taskoto. Wowa sakanu fil janna. Hoɗoygol noon ka nder aljanna, ɗon na fikre landi. Ɗon yahtaju ila dhikr. Ɗon no landi anditugo. Ɗon ko ya andituɗon ñande o, ñande si hoɗoya ɗon. A yeggitay tum perda. Ko anditirta ton ko waɗugol, ko ton naatiroyte ko. Hoɗugol aduna, hakkunde ma e yimɓe ɓen, yahtaju ila maada? Ila fikr. Fikru on noon tan yeggitude. Gorko julɗo, sonnaajo julɗo, ɓee ɗo ko ɓe hellifaaɓe marɓe hakkil. Kala mo ɓe yiitayno haton jinni yo ɓe wondu, fikru on, ko honno mi wondirtay o? Wonaa ya accirmo de kanko yo ndaaru ko honno o wondirta e ma an. Si a ndaari ko honno wondirta e o, kanko kadi o ndaari ko honno o wondirta e ma, ɗi miijooji si fotti on piyondirta. Ka, si tawi ɗon yiɗi wondude, hay gooto miijataako ko honno men sertirta, ko honno men wondirta. Jooni noon, si gooto fof no jogii miijo labaango no men wondirta, ko honno haɓirton? Kono yahtaju ila maada? Ila fikr. Amma noon aljanna on yahtaju ila dhikr. Si neɗɗo miijitata ko annditata, jantata ko waɗata, ko aljanna naatiroyte kon haray, O ɗalaama hoɗoygol ton, o hoɗoytaako. Ko waɗi laqad shaghalana, ɓe wi'i non ɓiɗɗo maɓɓe on e ko mi taskii ko. En heɓi piiji ɗiɗi, al fikr wa zikr. Kono laqad shaghalana, maapinii en, al fikru, taskagol e miijitagol no wonirten aduna non, haa ɗum yejjintinii en ani zikr, ko honno heɓirten aljanna on. Annde aduna nden, annde ngurndan ɗan, maapinii en haa yeggintinii en no heɓiroyen aljanna. Ɗum ɗoo no fewndi. Ɗoo kadi ko marɓe hakkilɓe. Ɓe ƴetti miijooji ɗin fof ɓe jonni fii aduna on. Ngon miijo ɗon maapinii ɓe haa yeggintinii ɓe fii aljanna on. Ɗoo si ɓe maayii tun fewndo ɗon, haray ko ɓe perduɓe aduna woo laakara woo. Ko waɗi aduna on perdi ɗin ko ɓay ɓe acci. Si ɓe darnunoo ɗoo étage ji, ɓe marnoo galleeji, ɓe marnoo otooje, ɓe marnoo magasin ji, ɓe maayi, ɓe acci. Ɓe accanii woɓɓe. Hiɓe yahude ka ɓe darna, ka ɓe acca. Anndi ɗoo ɓe perdii ga, ɓe perdii to. Idan non, miijo aduna ngon haanaama ittude e annditugol aljanna on. Ɓe maaki, "Fa iza madat alayka lahzatun." Ɓe maaki, si yawtii e dow maaɗa fewndooji, waktuuji, "lam tadhkurillaha fiha," ɗi a jantaaki Joomi men e mu'un, "fa badir ila iqazi qalbik," yacco findiniraa ɓernde maaɗa nden, "walaw bi tasbihatin," hay so ko subbin hinaango gooto. Subhanallah. La ilaha illallah. Ɗum ɗoo findinay ɓernde wurnitaynde, si ko annduɗo ko wowli kon wowli. Aw istighfarin, maa ɗum astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Wono fa bil ghafla, nono fal ghafla, wo welsindagol. Da'un ko nawnaare. Fal ghaflatu da, ko ñaw. Wo wa dhikrullahi, jantagol Joomi men ngol, ɗum woni huwa dawa'u, ko ɗum woni lekki ki. Ko ɗum si Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, ɓe maaki, "Ayyuhan nas, fa inna dhikra nnasi da'un, wa dhikrullahi huwa dawa." Jooɗagol ma ño'a yimɓe ɓen ko nawnaare non. Si ɗa faalaa wowlude innde, wowlu innde Joomi men nden. E ɗon ko lekki. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nelaaɗo ɓe maaki, "Afdalu ma qultu." Ɗum ɗo, si ɗa faalaa jantaade, janto Joomi men. Jantagol yimɓe ɓen ko ñaw. Kaari moƴƴa, kaari fenay, he, kaari ɓoyi, kaari no hulɓinii, kaari, kaari, kaari. Ɗo non ko neeɓi wo, ko ñaw jokkuɗaa. Mo jantotoɗaa on wona lekki, ko taguɗo on. Idan, ɓe maaki kadi, "Fa kullama tahura al qalbu." Ngol ɗo konngol kadi ko ɗo tun yiyata no ɓe walliniri ɗo. Haulai ulama'u tarbiya. Ɓe maaki nde tawno welsindagol ko ñaw, ko jantagol Joomi men woni lekki ki. Ɓe maaki, "Fa kullama tahura al qalbu." Tuma fof ɓernde neɗɗo on laaɓi, raqqa, nde seway. Woni nde jaɓay piiji ɗin heña, ɗum wiyetee riqqatul qalb. Si ɓernde sewii tun, nde salataako yamiroore. Ko ɗum wullinta nde kadi. Ko si ɓernde sewii tun, miijitoo wulla. Ko fewndo ɗon tun nde wullata. Hara ko an nde wullini. Ida raqqa. Si nde sewii, hein? Fa ida raqqa, si nde sewii tun kayre ɓernde nden, raaqa, nde hentoto, nde jalba. Hara on say hannde kadi, nde rentani hoore mayre. Ayi ɗo ɗe huɓɓini lampu on. Ɗon anndi ko nuurul basar wa nuurul diya tumbondirta al basar golla, ar ru'ya heɓo. Ulama'u nafsi ɓe wi'i ko piiji tati tumbondirta: yi'ugol tabita, nuurul basar wa nuurul diya, ko ɗon ar ru'yatu heɓoto. Si en ɗannini jooni ɗii ɗoo lampuuji fewndo ɗo, gite men ɗen ko selli o en yi'ataa fus. Ko eɗen itti goɗɗum ngoo ko wallitoto yi'ugol ngol. Si tawii kadi nuurul basar on bonirii neɗɗo on, Lampu on ko jalbi o, o yi'ata. Ko ɗum si tawi ko jalbeendi gite ɗen, e jalbeendi jemma on, maa jalbeendi lampu on, tumbondirta neɗɗo on yi'a ko waɗata. Idan, ko ɗum wiyetee lama jalbay. Ɓe maaki idan, fa ida raqa, on ɗum, fa ida raqa, raqa. Si ɓernde nden sewi tun, nde hentoto, nde jalba. On say neɗɗo on wattata hulude, wattata aanude, wattata miijitaade, wattata lanndaade, no yaltira e boneeji ɗi wonno, haray ɗo raqa qalbuhu. Ɓe maaki non, wa ida raqa, si ɓernde nden hentike tun, daqa, on say nde so'ay ko nde woni wadde kon. Nde so'ay ko nde wona yeeteede kon. Si tawi tun daqa on woni, hara yewtete, yewte, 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 ha neɗɗo wulla. Ko ɗum woni haray daqa halawatal iman. Haray hannde kadi watti mettude. On anndi wonki e ɓanndu ko gootum. Ɓanndu si nawni, ñaametee welaynooɗo mo, haray jooni ko bonɗo ka makko. Ndiyam welnooɗan ka makko ɗan wontay mettuɗan. Ɓe wii, "Man kana dha famin murrin maridin, wajada murran bihil ma'a dulala." Si neɗɗo woni tun nawnuɗo, ko ndiyam welɗan attotoo mo mettitude. Neɗɗo kadi so woni tun nawnuɗo gondinal, ko moƴƴere attotoo mo mettitude. Si tawi ɓanndu ndun ndikki, ndu watta ñaamude. Ɓenna alhamdulillah, masha Allah, hiɓe nafaade. Ɓe nafaade. Hannde ɓe nafino moƴƴa. Ɓe yarno kadi hannde moƴƴa. Ɓanndu ndun ndikki. Oɗa kadi si wonki kin ɓernde nden ndikki tun, o watta wiide jooni, "Mahin ka janngugol, mahin ka darsu. Huɓɓinani en ngu waaju ɓeya. E ngu, masha Allah. Ngun si mi heɗike ngu tun mi wullay, billahi." Ha? Ɓernde nden baɗa ya zuqu. Jooni, inde mettaade. Si nde nani waaju, haray no weli. Hari ko e ɗanni nani en ɗum, ɓe ko Sonkoɓe tunni, ɓe fof ko bandini, ɓe fof. Ɓay hari nde nawni. Si nde ndikki, on no wiɗa. Haray no weli. Idan, fa ida raqa, zaqa. Nde mettoto, nde so'ay. Wa ida zaqa, faqa. Si tawi nde watti mettaade so'a moƴƴere nden, nde ndikkay, nde iwtay. Anndi hari nde faɗɗa, hari nde sukuraat. Ɓe naa ɓe ɗiwti. Faaqa. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, ɓe maaki, "Rufi al qalamu an thalathin." No jeeya e maɓɓe, "Al majnunu hatta yafiqa." Ɗiwtugol. Ɗo kadi ɓernde nden, nde ɗiwtay, nde fina. Wa idha faaqa, si ɓernde nden ɗiwti, nde fini, jooni nde anndi ko woni feƴƴude, anndi har nde naane nde ɗaani. Jooni nde anndi ko woni feƴƴude, ishtaqa. On tawi noon ɗon nde jiñay. Ɗon ko ɗon yiyata, nde watta immaade jemma juula. Eyi, nde watta hoorude naafiilo. Subhanallah, tawa jooni ko janngugol Qur'aana tun, ko waɗɗo ishtaq. Nde watta wiide, ɗi coñci ustaas en ko on to ɗi haani wonde sunna on mi faala anndude. Eyi, jooni ishtaq, taƴa. Si ko sonnaajo ɓortinooɗo wirti, watta wiyaade ko honɗum sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen wanno ustaas en walliteela. Ko hijaabu buumo. E o feeti, o feeta, o ndikkii ka. Ko jooni o ndikki. Ishtaqa. Ɓernde nden si nde jiñanii tun moƴƴere nden, haray feren alaa. E immoto jemma juula haa wulla, hoora ñalorma, jannga Qur'aan, waɗa azkar, acca yennugol, acca sonkideede. Hara jooni haaju mum ko diina, ko waɗi ɓernde nden, subhanallah. Ɓernde nden o yii kadi fuɗɗori to, ko raaqa. Raqa wa raaqa, wa zaaqa, wa faaqa, wa shtaaqa. Ko martabaaji ɗin ni, kala non mo yiɗaa ɗo no dogana diina. Si koye majjere o iwri, ko ɗi martabaaji ɗo ɓernde nden yaari naati. Seeɗa, seeɗa. Wa idha shtaaqa, si ɓernde nden jiñanii moƴƴere nden tun, ijtahada, hannde kam nde tinnoto. On anndi jaka naa ɓanndu tinnoto? Ko ɓernde nden tinnoto hittina. Wa idha jtahada, si ɓernde nden hittini tun, habbata alayhi, wattay wifude nde. Wattay wifude nde. Nasaimul janna. Hande kadi wattay ndi wifude kenun aljanna. Hara joni o wattay ɗanade finan. E ndara hande mi hoyɗi miɗo naati aljanna. Eyi, ko waɗi wonkiki yowike to. On anndi no woodi hoyɗoɓe ɗum moƴƴa no. Neɗɗo noon hoyɗata aljanna illa an yakuna qalbuhu muta'alliqan biha. Kathiru tafakkuru biha. Sabu ɓernde ko ɗuuɗi miijitaade wo yi'ay. Ɗon noon haray, hannde kadi watti kenu mum wattinde wifude. Gila ɗo hannde kadi haray piihum kala ko naɓata ton, o memata. Kala ko yarata ton, o naɓorta. Kala ko naɓata ton, o ɗettata. Haray hannde kadi ko ton tun o renti. Ko ɗum ɗo woni wasiye tammo. Ɗum ɗo wiyete wasiyatul aba'i lil abna. Ndaare needeji ndaare. Ene ɗiɗo ko fayɓe ɓen taw hato jinni e ɗi, kaa ko mawɓe fayɓe ɓen. Ene ko taalibaɓe ɓen hato jinni e ɗi taw, kaa ko karamokoɓe taalibaɓe ɓen. Ko enen hato jinni e ɗi taw, enen. Jannoɓe, karamokoɓe, neniraɓe, babiraɓe, ko enen hato jinni e ɗi taw. Si ɗi selli e me'en, eggingol ɗi aray satta. Yahay. Si en memali ɗi, en yiyay sonko ko. Fus kadi a yiyata nafoore. Ko waɗi nelaɗo on na ñaande, holliri sahaba ɓen peewal. Ɓe ɗettu haqiqa on kamɓe ɓe jogii. Sahaba ɓen seedike ɗum. Imma men Aisha ɓe maaki, "Wa kana khuluquhul Qur'an." Gasi ɗon. Ka, ɓe maaki, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sahaba ɓen ɓe wi, "No jeeya ko ɓuri men wallitaade, hoolagol nelaaɗo, daroo e ko nelaaɗo maaki kon, tawde ɓe yamiraali men huunde, sina yakunu awwalu as-sabiqina ilayhi." Men taway ɓe ton. Ɓe haɗaali men haa hannde huunde, sina men taway kamɓe attoto men nde pottaade. Ɗum ɗo okki men doole e hoolagol ɗum ɗo ko goonga. Si nelaaɗo arduno waɗe, mi waɗata. Acce, mi waɗay. Wonki heewa hoolaade wawɗo ɗum. Ko ɗum woni hakkunde taalibaaɓe ɓen e karamokooɓe ɓen. Haray taaliba on suusta wowlude, kono no renti karamokoojo on ko ɓoyliiɗo, ko balɗi. Suusa wowlude. Ɓiɓɓe ɓen suusata wowlude, kono no renti nene mum ko balɗi, no ɓoyli feewa. Fay ɓen suusata wowlude, kono no renti baaba mum ko balɗi feewa. Si mawɗo waaloto haa naange fuɗa juulaali subaka, immo haddo sarbeeti maɗɗo gosordu, ɓetta si on walli yam fokkita ka suuka hurgo lootagol. Naange fuɗiino, ɓe ɓiɓɓe no hooli o mo sikka. Ɓe suusa wowlude kono ɓe huti o, yo anndu ɗum. Si debbo waaloto haa 10 heures, immo juula wonde, wonde ronka juulude. Wallahi ɓe ɓiɓɓe ma no seedi ko a ɓoyliino. Kono ɓe suusata wowlude. Ɓe anndi naa ɓe on ɗo juulde kamɓe tigi. Kono ɗowɗo ɓe on ɓe yiino wayi. Ko feewa. Ko ɗum si Imaamu Hasanul Basri rahimahullah. Ñande goo ɓe tawno neɗɗo hino juula. Ɓay o juuli o salmini ɓe wulli. Ɓe noddi mo. O wi, "Ko honɗum wulloton?" Ɓe ni, "Wallahi ko ɓe gure ma nde yurminde." Na an taw. Wonɓe ma ndaarude ɓe, hooliiɓe ma ɓen, heɗitiiɓe ma ɓen. An si ko ni juulirta ɓen no yurmin. Wallahi ko ɓen taw mi woni wullude addo ma an. Na ni juulirte. O wi ko on no juulirte, ko nen ñande ɓe janni mo julde. Jon galle ɗe. Yurma. Ɓe wi na kanko koye ɓe wulli. Ko ɓeyngu o e ɓiɓɓe o ɓe. Jon galle, mo wawata juulude. Sofer loowi oto wangal yimɓe haa ngal heewi tew, o wawata doginde. Ɓe ɗo no haana wulleede si ngal fokkita. Ka, mi wawata noon doginde dey. Ɗen eseyoyde, wulloɓe fuɗɗo. Yurminooɓe on. Si ɓe daɗoyi, tanƴinanooka. Si ɓe heddoyke toon kan, hii, ɗum hari tamaw no selbi. Si jon galle woni feewaali, neene woni feewaali, karamokooɓe ɓen woni feewaali, haray ko honno ɓe ɓiɓɓe waɗetee? Muskila on ɗo, en yii tammo on ka, ɓiɓɓe waɗetee. Muskila on ɗo, en yii tammo on ka, ɓiɓɓe waɗetee. Muskila on ɗo, en yii tammo on ka, ɓiɓɓe waɗetee. Muskila on ɗo, en yii tammo on ka. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.